أعوذ بالله من الشيطان الذي إليه يرد koye makko ruttete ilmu saati gandal dargande wonata ala ganduɗo ko wona Allah wa ma takhruju yaltata min samaratin ɓesnore min akmamiha e comlimum so wona wonde gandal Allah wa ma tahmilu wonata reedu min unsa debbo wala tada ujibinta debbo jibinta illa bi ilmihi so wona wonde gandal Allah wa yawma yunadihim nyalawma Allah noddibe kambe hefere be o wi'a be ayna suraka'i holto rendidi bambe ngoni qalu be bi'a azannaka min namdi mama woni min gandini mama joni aywa anani ma minna min shahidin ala amen sede wonde ada jogi dendidido nyade yawmal qiyamah bini so Allah wiibe ni to be bin on ndende am laamu be to ngoni bi'a azannaka min anani emin gandinoma joni emin gandinma joni ma minna min shahidin ala e amen mo ene seedo bi anna laka sharikan wonde ene wadan ma dendidi ala e amen mo ene seedo dum wa dalla Allah wi wirnima anhum gama be ma kanu ke belatino yaduna be ndeba min qablu ko adino to aduna ko be ndewanno to aduna dum do hangande wirnima wa dhannu be janana ma lahum alana be min mahisana bapporgal ngala bapporgal la yasamul insanu sabtata neddanke non min du'a il khairi e noddude jam neddo serata ene nodda mojjere noddude jawdi en noddude cellal e ko wana dum neddo serata e dum wa immassahu sarru so tawi basal e cadele hebimo fa yausun ko chatto anani de pittogol ganudun anani pittoto yurmede Allah fa yausun ganudun fa us e ganud foko firo woto fa yausun ko pittoto da ganudun chattowo pittogol yurmede Allah wala in azagnahu so min dokkina danke rahmatan yurmede ko ene cellal en galu en minna ummarade ga amen min ba'di darra a caggal loruji massatu memnodimo la yaqulanna ma wi hadha li dum do kay ko min handi hen bodo andi ko sabu gollam tan kibirmi wama azunnu sa'ata mi sikkani ni darga ga imatan ne jogori darade wala irji'tu wallahi so mi ruttama ila rabbi fewde joom inna li ena wodami indahu ta Allah lal husna ko wete aljanna allawi falanu nabbi anna alladhina min kabru ben kafaru yadunabe bima amilu ke be golluno wala nuziqannahum min azabin latghalizin nganda ko tekkude wa idha an'amna ala al-insani satawi minni nadanke a arada tano durno anani de wana bi janibihi o wadda o hofa bi janibihi bange makko wana o hofa bi janibihi bange makko o wana nyaaji wa idha massahu sarru satawi warade hebi mo tan kanko neddo so tawi warade hebi dum fazudu in aridin ko jom duwaw jaajo e Allah so ko hebi mo tan ko kadi ko Allah tan so hebi jam wonta siftor wona murtude sikko kanko o handi hen kulwi ara'aytum kabraykum in kana satawi qur'ana o latima min indillahi ummuri ko da Allah hono no annabi o wirini tay ko min addi qur'ana o kalne kam humma kafartum joni non caggal dum non jeddudon biidon wana gonga ha bihi jeddudon qur'ana man adallu ala qurba majjude mimman huwa on mo ganda fi sigagin gondo e lural ba'idin goddungal gon ala burdo hodi on ay la ahadun adallu ala hay goto mo ganda ene buri majjude kay mimman huwa on kay mo ganda fi sigagin ne wona e lural ba'idin goddungal gon Allah wi sanurihim min kullu bi ayatina kawnide amen fil afaqi to bangi jogli bangi asamane leydi to bangi masalan anede kudi en ledde en en fi anfusihim min kulli kadi e kawni de nyenyal Allah e der mabbe ta ya tabayyana lahum ha feeninabe annahu qur'ana de alhaqu gonga qur'ana jippido ummarade Allah ena hala ummital ena hala hasbore ena hala lepte be anani mabe gandu Allah wi awalam yakfi bi rabbika mele yonani joom annahu wande kanko Allah ala kulli shay'in kalahu la shahidun qasir ala konon innahum kambe beedo kay fi militin be sikki min liqa rabbihim e kawarangal joom mabbe be jeddi ummital ala konon innahu Allah bi kulli shay'in kalahu de yohuna muhidu go piltido gandale hattan ay jazihim bi kubrihim kanko woni jobobe kefrago mabbe suratul shura makkiyatun
ko wana qul la as'alukum haje ko cabande joye tati bismillahir rahmanir rahim amin ayn sin qaf Allahu a'lam bi muradihi alladhi andi muyani mum e de do karfeje kazalika ayno Allah wahyuri ni de no Allah wahyuri ni yuhi ilayka ni wahyi fewde ma ni ayno Allah wahyuri no beedo bennube ni yuhi ni o wahyorto ilayka fewde ma ko ila alladhina ni o wahyortono min qabli fewde ben min qabli ka adinobe ma bimi ni de yuhi ilayka Allahu ni Allah wahyurima kajaw ni Allah wahyurima ayna Allah wahyurimani ni yuhi ilayka rabbuka ni kadi wa ila alladhina min qablika ni kadi wahyurno ben be ganda ko adinobe ma no Allah wahyurini on wahyuri be do ni o wahyurima an nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah mo ganda al aziz kanyum tan woni poldo illa mu al hakim nyenyodo e golle dahu ene wodani Allah ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ko ene ko milkan wa khalqan wa abidan ko jeal makko ko tago makko ko maccud makko wal aliyu kanko woni tawdo e tago makko al azim mo ganda ko mawdo takadu samawati ene deba asamanuji di yan fadirna e di debe fedditade min fawqihinna e dow majji sab mawnugol Allah wal malaikatu malaikay yusabbihuna ene tubhina bihamdi rabbihim yatode joomen nani wa yastaghfiruna edi imsinano liman fil ardi ben won be leydi julbe ala ko non inna Allah ay Allah huwa al-ghafuru kanyum woni jaafatodo jiyabe mum ar-rahim jurmotodo dumen walladhina ittakhadhu min dunihi ben be ganda enen jogiti ko wana Allah awliya ako jalangi Allahu hafizun alayhim Allah woni dendobe Allah woni tongudobe Allah ene tongabe ma yobbe wama anta alayhim wanani an ene do mabbe bi wakilin ka wakilu mabbe ala wana wakilu ma alayka illa al-balagh wadda ka maso wana yettinde ko heddi ko min ji ko heddi ko min ji wa kadhalika ayna ay gol do bahyogol ni awhayna ilayka ni Allah wahyuri fewde ma qur'ana arabiyyan demgal arab dum nan ko litunzira mele kulbinira ummal qura yuman gure wa man hawlaha e wonde saraji yuman gure makka e dendangal yimbe fof ko tunzira jertina yimbe be yawmal jam'i nyalawma dendugol nyalawma mo tagoje de fof dendi mo nyalawma ganda laara do fi sikki ala e mum fariqun fedde e mabbe kambe yimbe be fedde e mabbe fil jannati wal jannatan pay yo Allah wattane den fedde o fariqun fedde non en wonde fi sayidi ko jeygol pay yo Allah donne ne pole ben andi ummal qura makka wiyama kanyum adi wuro fo adi go tagede aduna ko makka dum wiyete ummal qura yuman gure wuro adi go tagede ko makka Allah tagi dum teddini dum tagi non Allah neli don mo ganda kanyum woni lasrul khalqi nelada Allah sallallahu alaihi wa ashrafuhum buddo tedde tago go fof ko sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam non nelada Allah nelama e wuro ngo wa man hawlaha e ko woni saraji wuro ngo in kulli jihatin fa huwa mabu'usun li sa'il ahli al-ard nelada Allah wa nelado e dandanga tagorle fo bal wa ahlu samai hayyim hay malaikaji wa nelai mumen wa inna maktasara al-inzari wa in kana mabu'usan bil bisharati aidan li annahu fi dhalika al-waqt lam yakun mahallu al-bushra li anna al-khalqa fi dhalika al-waqt kuffarun tagore de on saha ko heferebe dum tagi non o jertine be wana kono mo nela hay malaikaji gondi asman nela ala foddo nela walaw sha Allah satawi Allah hajina la ja'alahum ma wadanno tagorde fo ummatan ko dental wahidatan gotal diina gotal l'islam walakin yudkhilu man yasha'u am ko Allah non o man nanna mo wela fi rahmati yurmel makko so wela mo wali be fo jul kon o wadan non yudkhilu man yasha'u fi rahmati o man nanna mo wela e yurmel makko wazalimuna hefere be non ma lahum alana dum min waliyin kedo wala nasirin wana bal am ittakhadhu am dakuni ittakhadhu be jogitima min dunihi ko wana Allah awliya ko wallidibe be jogiri ko wana Allah ko wallidibe mabbe
wallahu Allah huwal waliyu Allah woni ballowo julɓe fof huwa yuhil mawta Allah woni gurtinowo mayɓe wa Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde de gaɗiɗum ko kattanda wa maktalaftum kala ko luurodirɗon e mum anani de e hefereɓe fihi e mum min shay'in hunde fa hukmuhu ñawore mo ruttete ilallahi ko fewde Allah Allah woni ñawowo hakkude mon e maɓɓe ko wiɓe zalikum baɗanɗon nde gueɗe o Allahu o woni Allah rabbi jomam alayhi koye makko tawakkaltu bakkilimi ko ilayhi ko fewde makko unibu woni ko duttotomi Allah o faɗiri samawati kanko woni puɗɗuɗo asaman wal ardi kanko woni puɗɗuɗo leydi ja'ala lakum o waɗani on min anfusikum e nder mon azwajan suddiɓe Allah tagi e nder moɗon suddiɓe o tagi yumma Hawwa koye baba Adama tagi yumma Hawwa koye baba Adama nde o tagi yumma Hawwa e baba Adama baba Adama nde finni de ko ɗaninoɗo e aljanna o tawi yumma Hawwa ne jooɗi sara makko jetti jungo makko puuro fawa e muɗum malaikaji mbimo ma suro ya Adamu suro o noon o wi wa qad khalaqaha Allahu li o wi Allah tagani kam ko Allah tagani mo fagalu hatta tu addi mahara ha totta tenge makko qalu wa ma mahruha be bi holko woni tenge makko qalu hatta tu salli ala Muhammad an juula e Muhammadu laabi tati fi riwayatin lamma rama adamul qurba min hande adama yidi masalan balladam kala dulibat minhul mahru dabba e mudum tenge faqala ya rabbi wa ma za adi ha holko totta momi faqala ya adamu salli ala habibi Muhammad kun abdullahi marratan juule giɗam biyeten Muhammad bun Abdullah lawol gotol juule makko gotol tan falamma fa'ala ma umira bihi nde o waɗi ko yamira ko kada ballahu lahu khutbatan Allah khutbinani mo khutbatun nikahi Allah wi ushhudu ya malaikati he mon malaikaji ceerde de ko hamlatu arshi he mon rodi bala sam ceerde de inni min zawwatu humani wa amati kordam Hawwa wa abdi Adam humani maccudam aywa Adama aywa e kordam anani de aw Hawwa humani be Allah waɗi khutba o humi dewgal ngal sellide ma to ɗim ngal sellani ɗum woni noon Allah wi mi tagani on min anfusikum e man azwajan suddiɓe min al an'ami e nemoraji kadi mi tagi hen kadi azwajan façon-ngaji ɗiɗi dewe gure yadra'ukum Allah wi ene tagana on fihi e dewan kon e goron kon anani de ko haaji fof ko ɗum holɗum bi sababihi bitawaludi sabu jibinde o jibina o yimɓe ko noon nemoraji ko noon Allah wi laysa ka mislihi shay'un ko wayno Allah ala ko wayno Allah no wodi ka fo ko zaid ni te annahu ta'ala la mithla lahu ko wayno Allah ko nande Allah ala laysa ka mislihi shay'un wana Allah ala ko huwa samiu andi waddate ɓura kay ko tawo ko ceɓorɗo Allah wondi ko waddetaki ɓura sanani ande Allah ɓurma ko taw bisa ko kaari ɓurma kay ko taw won kay ene waɗi yeru Allah kay wiyetake ɓurma an kay wiyetake Allah ɓurma mo Allah ɓuri kay ɓura mbimi on kay way kono ɓura kani ni Allah alamo ɓurani on kay waddetake ɓura waddete ɓura ko ceɓoraɗo ceɓorɗo waddete ɓura Allah seɓorani ɓura Allah waddetake ɓura laysa ka mislihi shay'un o huwa samiu kanko woni nanowo albasiru jiyowo ko golla lahu woni wodani Allah maqalidu coktirde as-samawati asmanuji wal ardi leydi anga sinaji toboje puɗi ko wana ɗum yabsudur rizqa omo yanyana arziki liman yasha mo haaji yanyande wa yaqdiru omo fannana kadi mo haaji fannande innahu kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo sara alakum o lawɗinani on min ad-dini dini ma wassa bihi nuhan o wasiɗum nuhu woni annabaɓe ko o ari walladhi awhayna ilayka den min bahi fewdema wama wassayna e den hunde ni min bahi fewdema wama wassayna bihi e ko min basirum ibrahima o gorko musa e o gorko isa e o gorko wal ko min bahibe en bibe an aqimu dina nyibe dine wala tatafarragu fihi wa certe hen hadal huwa al mashru' dum do woni ko lawdina al muwassa bihi dum do woni ko wasiyano onon fo nyibe dine wal muha ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam
ɗum woni ko wahyano fewde ne laaɗo Allah ɗum woni tawhid ɗum ɗo tan woni ko wahya annabaɓe fof kabura mawni noon alal mushrikina anani e dow hefere ɓe ma tad'uhum ko noddataɓe ilayhi fewde mum ɗum ene mawne mabɓe ne satte mabɓe Allahu Allah noon yeje tabi ilayhi Allah woni labotoɗo fewde mum man yasa umo haaji labaɗe wa yahdi kadi umo fewna kadi ilayhi fewde makko man yunibu on duttiɗo e ɗoftare wa ma tafarraqu kamɓe joom diineji en ɓe ceertani anani dey to banggue oɗo gonɗini Allah o yeddi Allah ɓe ceertani illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu so wana caggal nde are mabɓe gandal ko nden tan ɓe ceerti kono ko adi kay ɗum fof ko diine goto gonno nde tawhid don ari wiya mbiye la ilaha illallah ɗon ɓe ceerti kono ko adino ɗum ko ɗum fof ko gotum tan bagayan ɗum noon ko bewre e mawni kinare baynahum hakkude mabɓe walawla kalimatun sabagat sanno tan wona konngol gadinogol min rabbika to ummarade e joome ila ajalin musamman e nemnede jobdi haala jal innangal ha yawmal qiyamati wallahi sannona ko mbinomi noon ko laɓɓudiya ma ñawete no baynahum hakkude mabɓe e fereɓe lefte e aduna he ko innal ladina urisul kitaba ɓen ɓe ganduɗa ko rontinaɓe deftere min ba'dihim caggal mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe e annasara en ɓe gonde lafi sakkin minhu gonen sikki ene laaɗo o sallallahu alih w sallam muribin jandinowo sikkitare falizalika sabu ngol ɗo gonɗingol sabu ngol ɗo gotiɗingol fad'u noddu yimɓe an muhammadu wastaqim focco kama umirta hono no jamireɗa wala tattabi hoto rew ahwa'ahum belaɗe mabɓe hoto woppu o gol wi amantu min de mi gonɗini bima anzalallahu ko Allah jippini min kitabine deftere ko umirtu jamirami kay ko li a adina yomi nunɗu baynakum hakkude moɗon e ñawore Allahu Allah noon rabbuna woni joomi amen wa rabbukum woni joomon lana ene wodan min a'maluna golleji amen wala kum ne wodan onon ne a'malukum golleji mon fa kullun yujaza bi amalihi ko fo ma yobe golle mum la hujjata o wi duko kay ala baynana hakkude amen wa baynakum hakkude modon duko ala hakkude men ala min kami haali on tan Allahu Allah non yajma'u baynana kanko woni dendinowo en nyande yawmal qiyamati o nyaawa en ko ilayhi ko fewde makko almasir woni rutorde walladina ben yuhajjuna be enen be nyondire fi llahi to diine Allah e annabi o min baadi caggal mastujiba lahu caggal de jabano wonande mo to bangli managal e fenje kawnide Allah hono yahudiyankobe hujjatuhum be do hujja mabbe dahidatun ko bondo inda rabbihim to joom mabbe wa alayhim woni e mabbe ghadabun tikkere wala hum ne wajiba adabun tashadidun chattude Allahu Allah non alladhi ko on anzala alkitaba jippinde qur'ana bil haqqi gonga wal mizana jippinde nundal wa ma yudrika ko andintuma an ta Allah sa'ata yamani ja darga ay takunu qariban yama danga ta waddani walla ta Allah sa'ata kay qaribun yastajilu biha ene yacinino darga alladina no ɓen la yuminuna biha ɓe jogorani gonɗinde darga ɓe gona wiide darga holde darato saabu sikkude ɓe wodani walladina amanu ɓen ɓe ganda ene kuli Allah ene gonɗini Allah ɓen kam musfiquna min ha ene kuli darga anduɓe Allah ɓe kay wonno ene gandi darga ne woodi ɓen kay ene kuli ɓe ganda Allah ɓe noon ko mbiyata darga yo ar nde wonno ganda sa anda hunde a hulata ɗum sa yini ɓen huuɗa hunde tan gone andu ɗum wa ya'lam mune eɓe gandi kay annaha daragol darga al haqqu ko gonga eɓe gandi darga ko darato ala ko noon innal ladina yumaruna ɓen ɓe ene cikkito fi saate darga la fi dalalin ɓen goni e majjere ba'idin woɗɗude gonga Allahu Allah noon latifun bi ibadihi kanko woni newaniɗo jiyaɓe makko Allah woni newaniɗo jiyaɓe mum fajiruhum wa birruhum moƴƴo mumen e fajir mumen fof ko halkaniɓe o wawno halkirde ɓe heege saabu goofi mabɓe wono Allah waɗano yarzugu man yasha'u omo arzigina mo wela e tagore he huwal qawiyyu kanko woni cembuɗo al azizu mo ganduɗa ko polɗo man kana yuridu on laatiɗo ne muuyi e golle mum harsal akhirati ndema laakara tan e pagguetogol laakara tan ɗum tan muuyi e golle Allah wi nazid lahu min ɓeydanamo
fi harsihi e ndema makko ka wa man kana yuridu harsa dunya on laatiɗo ne muuyi ndema aduna tan o golle makko ɗe o golle ko aduna tan o yiɗi Allah wi nu'tihi minha min dokka moye aduna he min cowantama aha kono wa malahu fil akhirati tawi ko aduna tan gollanta on kam gollano wala kharaw o gollano aduna o malahu alanamo fil akhirati min nasibina gadal am ɗaccuni lahum ene wodani hefereɓe suraka seyɗeneji shara'u lahum ene lawɗinani ɓe kamɓe hefereɓe min ad-dini e diine bonɗo ma lam yazan bihi llahu ko Allah yamirani anani Allah yamirani rewede ko wana kañum Allah yamirani yo darga yedde Allah yamirani ɗum walawla kalimatul fasli sannatan wana konngol ñawore adinode wonde jobdi ko yawmal qiyamati la qudiya baynahum ma ñaawe hakkude mabɓe julɓe wonde masalan ɓe lepte e aduna he ko inna adh-dhalimina ay hefereɓe lahum ne wodeme azabun lepte alimum musde tara adh-dhalimin jiya anani dey hefereɓe musfiqina eɓe kuli mimma kasabu sabu ko ɓe paggirno e golle bonde to la aduna ko ɓe jogori yoɓoyde lakara ko ɓe kuli ɗum te won jobdidi noon faagi on bihim koko yanta e mabɓe ñande yawmal qiyamati ala sikki ala e ɗum walla kala ko neɗɗo ne yaharani yo ya e weleede Allah kala ko neɗɗo ne golla golle mum yo faanten tan Allah oto faande hen tagore de sabu innamal a'malu binniyati golle a wi tan koye anniya tawi tan ko aduna tan gollanɗa ɗum tan dokkerɗa tawi kadi ko nden gollata nden paaniɗa ko aduna tan en joɓeɗe aduna tawi ko lakara kadi bisimillah والذين آمنوا بأن إن غندني الله وعملوا الصالحات نتين قل جمج في روضات الجنات بأن غني أسردناج الجنات لهم نود بما يشاءون كبكاجة عند ربهم تجمع ذلك ناد الجنة هو الفضل ونقول الكبير منغل ذلك الذين لأن ما هون يبشر الله إن ولتنير عباده جيادهم الذين بأن آمنوا بأن إن غندني الله وعملوا الصالحات نتين قل جمجي الله إن ولتنير بأن مجر أنني قل بلا أسألكم عليه من يغاك أن إفقالا مكو أجرا جبدي إلا المودة في القربى سوانا هيرا نبسا تبانج جيدقال ستوي أن بديدون كم أن دوكي كم تن أدن بلا تن دين دوكي دومي إجابات وأما ننجبه كم على هن إلا المودة في القربى woni sababu aya o jippade o wi rasulu sallallahu alayhi wa sallam jaw ari madinatul munawwara wal ma'na in lam tattabi'uni fahfizu hadda al qurba o wi makkana be so tawi on dewani e am ndene ne kam haqqen jiidigal kam sino don wasiru rahimi jokke en daman hakkone men wala tu'zuni ya'id alaykum nafa'aha wa rahmatullahi kam so on lori kam woni aray modon so on jokkani kam en dam kam nafaare jokkugol en dam marutto e mon lima fil hadisi rasul sallallahu alaihi wasallam wi arrahimu mu'allaqatun bil arsi en dam gila taga en yowita e dow al arsi don yowa taqulu en dam gila nyane taga eɗan wiya allahumma silman wasalani waqta man qadani jomam jokkuɗomi taƴɗomi fa samaratu aidatun alayhim ɗum noon ɓesnore enɗam jokkugol enɗam ɓesnore nde ruttoto koye jokkuɗo wona e annabi o sallallah sallam ruttoto woni sababu o kadi konngol ɗimmol ngol wi anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima al madinata nde o ari wuro madina lam yakun fi yadihi si'atun ala ko woni jungo makko ko wayno yaajede o ala haydara nde o ari makka nde o ummi makka waɗi madina ala ko jogi hay hunde so wana ngeloba makko e wutti mo ɓorni o fa addani haydara fa qalat al ansaru madina naɓe mbi inna hadha ar-rajula oɗo gorko hadakum o fewni on te wahwa ibnu uktikum ko ɓi banon debbo wa ajarakum fi baladikum ari molade e mon e wuro mon fa ajmin lahu da'ifatun min amwalikum yo ko dendin on jawdi na wonon mo fa faalu kamɓe madina naɓe go fo wodi ko adi ɓe dendini ɓe mbaɗe an wolon ɓe nawani nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam faraddaha alayhim tottitiɓe kanko nelaɗo sadi o wi min jaafi mon o sadi nde o ari madina hay mbuuɗo ala
so wana ngeloba makko e wutte makko haydara ala Madina ɓe mbi oɗon noon ko ɓi banon debbo kadi o woni sababu peewal mon o ari kadi moolade e mon e nder wuro mon joni noon yo wol ko ndendin ɗon gaddon goto fof addi haalis goto fof ko jogui addi ɓe ndendini mbaɗe an wolon ɓe totti hoolaɗe mabɓe nawani nelaɗo Allah ɓe mbi wuro ngo de tottuma e kamɓe tottuma ɗum ɗo nela sallah sallam wiɓe yaafima mabɓe totti ɗum hannoma jabde hadaya o wi min kay ala hen Allah no wimo ala wiɓe la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba mi ñaagaki on jobdi so wana noon mbaɗiron sabu yidde jiidigal tan son mbaɗiri jiidigal noon e sabu yidde tan bisimilla kono gona ɗum ko Allah wi jab nden woni o jaɓi nden woni o jaɓi nde aya o jippi tan o jaɓi Allah wimo ala ko wana force wana obligatoire hadaya kono se ɓe ndendini ɓe belama ɓe gaddanima ñaam kono force noon ala mo addani foto no mbatten joni ni mo addani foto wona julɗo ala wona gonga ɗum wona gonga ko saɗa jogui tan gadda imi saɗa jogui addu sa ala noon jooɗo eɗo kay addata ko ala sa nani sharifaɓe noon wiyama ko Faɗimatu Bintu jaltuɗo e mum e jaltuɗo Seydina Aliyu e ɓiɓɓe mabɓe ɓe won wiɓe ala sharifaɓe e koreji Aliyu e kareji Uqaylu e koreji Jafara e koreji Abbas ɓe mbiyete sharifaɓe onon habrira an Zeyd ibn Arqama anen nabi sallallahu alaihi wasallam o wi ñande nelaɗo yahata nde nelaɗo wiɓe tarikun fiikum saqalayn inni tarikun fiikum saqalayn mi woppe mon tiid koye en ɗiɗo wol ɓen kitaballahi deftere Allah nde mi woppi nan ɗo henna wa ahla bayti anani kole jam ɗe ɓe jiidum ɓe wa dhakkirukumullaha fi ahli bayti mboɗo siftinira on Allah e kole jam ɗi kalif mon Allah tan kalif mon Allah kole jam woni yaltuɓe makko e namdi noon Zeyd ibn Arqama hol wonɓe koye makko o wi ɓen ko alu Aliyu e alu Uqaylu e alu Jafara e alu Abbas ko ɓeɗo wiyama ko ɓen goni ɓe asakal harme mumen ɓe ñamata asakal ɗum konngol gongo wi ko wona ɗum konngol gadigol ngol wiide ko Seydina Aliyu tan e ɓiɓɓe mum fa Alassane al Hussein ko ɓen tan goni ko yelte ɓen tan woni sharifaɓe o wi ɗum ko Quraysh en ko mbi noon Madina mbi ala ko kala mo Jafara jibini e kala mo Uqaylu jibini e kala mo Abbas jibini e kala mo Aliyu jibini ɓe ko sharifaɓe ganda wona ɓe Aliyu jibini tan kamɓe foof ɓeɗo ene kewi ɓen ɗo aduna heɓ ɓay leydi والإبرة نون بأمم اللفظ لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن وبي أندم نلاد الله وأندم كلا جود ميم كلا جود وأندم سبوا الله النبي وأولى بالمؤمن من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم نك فمحبة أهل البيت يد سرفا فيها السعادة ونا ملال منغل ننهن والسيادة كونغ ننهن دنيا أخرى أدنى إلى آخره سبوا المرء يحشر مع من أحب neɗɗo yawmal qiyamati ummitinte e komo yiɗi tan kala mo jiɗɗa ñande yawmal qiyamati on gummitinteɗa ndeke noon sa yiɗi sari gummitinteɗa e muɗum wana nden noon a dañat jaam ومن يقترف كلام فقتي حسنة مجر نزل له فيها من بيننا وهين حسنا مجر كلام وديك مج من بيننا مج إن الله غفور كوج بكر شكور من تو أم دتني يقولون ابن بي افترى وندن لا الله كفريد على الله كذبا فنان فإن يشاء الله الذي ستوي ولا يختم وتونغ على قلبك ابرنا ما كو بي ko muñadum ala ko bawda hen Allah wi wadi dum yamhullahu ko kambe ben mako o tonga dum e bernde ma munya wa yamhullahu Allah momta al badila fenande be kala hande wa yihqul haqqa Allah tabitina gonga bi kalimati e kongudi mu jippide ne laad Allah innahu Allah non alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wona berde wa huwa alladhi kanko woni on yaqbalu tawbata mo ene jaba tubu boy an ibadihi e jiyabe mum Allah woni jabo tubu boya wa ya'fu o ma ya'fu kadi an sayyi'ati ga bonandeji wonande tubdo wa ya'lamu o ma andi kadi ma
ya'maluna ko golloton wa yastajibu alladhina amanu kanko woni jabatodo ben gongdinde Allah wa amilus salihati golli golle moƴƴe kala ko be nyaagi ko Allah wi kanyum woni jaboto kala ko be nyaagi Allah wi kanyum woni jaboto wa yaziduhum kanko woni ɓeydowoɓe min fadlihi e ɓural mum wal kafiruna hefereɓe noon lahum ne waɗa men azabun lifta shadidun ɗe ganda ko cattude walaw basadallahu risga li ibadihi wallahi so tawi Allah wertanino arsigi mum wonande jiyaɓe mum so Allah wertino arsigi e wertani jiyaɓe mum dendagal tagore nde fof goto fof dañi no yiɗirini wallahi la bagaw maɓe mbewanno fil arde leydi wallahi tagore nde fof so dañino arsigi taw wona fof taw wona ɓen daña ɓe mbasa wallahi yimɓe wiyama murta nden kadi aduna o welatan so aduna o fof dañin welata nde wonno goto fof so dañi ni hol jeeyowo biti so goto fof dañi hol dongno woto so goto fof dañi hol piyow tufere soode so goto fof dañi hol coodo hol ƴeelowo leɗɗe hay goto nden ɗum ga welata sa yi jawdi weeli kay ko basal o daña o wasa basto o wuura e dañƴo o Allah wi so waɗino noon moƴƴata Allah ɓuuri andude yimɓe nden welatano de Allah wi hadisul qudsi inna min ibadil mu'minina man yas'aluni al-baba min al-ibadati ene jiyabam julbe mo ganduda ene nyaagomi yomi rokkudum no rewrimi te mbada andi law adaytuhu iyyahu la dakhalahu al-ujbu fa afsadahu o mbada andi o nyaagotode mi yomi rokkudum no rewri Allah mi rokka dum murtere e hawtare e wasade jolay mum ha bonnoro dum kisa natta dañde baraji ene jiyabam julbe kadi mo ganda moƴƴanta dum so wana daña ngalu ene jiyabam julde mo ganda moƴƴanta dum so wana wada ko dañi so mi wasni watan hasi ko minute o wontar kefero ene jiyabam julbe mo ganda moƴƴanta dum so wana wonde bas so mi aldini dum tan hasi ko minute wontar kefero dum non ko min woni pewjonowo jiyabam e gandalam aywa ko sabu andude ko woni e berde mumen fa inni alimun khabirun min woni gando mi woni kumpitir onde o wi ene jiyaɓe Allah ko waɗede basal ɗo waɗede basɓe tan moƴƴe mum so waɗama galo tan bonat ene jiyaɓe Allah ko waɗede galo tan moƴƴe mum so waɗama basɗo tan bonat ene jiyaɓe Allah mo ganduɗa so tawi wurtama e hokkama dewirɗe Allah ene rewa Allah tan murtat waɗa ɗum tan neɗɗo sidin sanal tan hokki ɗum haade murtude ɗum tagi noon Anas wi min de joomam mboɗo ñaaguima jeyeede min koye jiyaɓe ma julɓe ɓe ganduɗa wawa moƴƴande ɗumen sowona allude ɗum noon hara wasnanmo yurmede ma mboɗo ñaaguima rokkam yurmede ma ɗo waɗam basto kay min ndemi yiiɗa wasde enen kay jiiɗama o walaw basadallahu rizqa li ibadihi so tawi Allah wertanino arzigi jiyaɓe mum la bagaw kamɓe fof maɓe mbewanno fil ardi e leydi walakin ko woni yunazzilu Allah ene jippina bi qadrin fadde ma yasa'u ko haaji o yañana ɓe o fannana ɓe innahu sabu kanko Allah bi ibadihi wonande jiyaɓe makko khabirun ko kumpitiɗo basirun jiyowo wa huwa alladhi kanko woni on yunazzilu al-ghaytha mo ene jippina toɓo min ba'di caggal ma gana ɗum nde yimɓe ɓe pifti toɓo jippogol kanko woni gaddowo toɓo caggal nde yimɓe fitti wa yansuru rahmatahu kanko woni jañowo bertowo yurmede makko kanko woni carowo toɓo wa huwa alwaliyu kanko woni ananide moƴƴinowo wonande julɓe alhamidu jettaɗo wa min ayatihi ene kawnide Allah khalqu samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi wa ma bassa e kono saro fihima e asamane leydi min dabbatin e daaba kala ken ruɓa e leydi to banggue neɗɗo Allah wi kañum arziguinta wa huwa kanko Allah ala jam'ihim e rendinde ɓe ñande yawmal qiyamati ida yasa'u so welama kanko Allah o qadirun ko katanɗo wa ma asabakum kala ko heeɓi onon julɓe min musibatin to banggue musiba koyno jarabuyaji en caɗele en tenke ñamde guese en gande fabi ma kasabat aydikum ko juuɗe mon mbaɗi Allah wi kala ko jarri borima on gande ko onon mbaɗi somi wurti tenke guese mon ñaami ha laaɓi gande ko onon mbaɗi somi wurte ma ñaw a ñawi ganda ko an waɗi kala ko are ma ganda koye ma ko an tan Allah addata e neɗɗo ko arane mum kala ko mbaɗɗo wone ma kala ko yene ma ganda ko juuɗe ma mbaɗirɗa ko an waɗiri juuɗe ma Allah addi ɗum e ma paama ɗum
sabu Ikramata o wi hay soko neɗɗo fergiti e ɗaɗol walla fergiti e hayre o wi taw ko won bakkar mo mbaɗɗa mo Allah wawa yaafadema so wona waɗanma ɗum wurtuma hayre ferginma gañoɗa won bakkar mo mbaɗɗa kanko Allah o yaafata komo so wona ɗum arayma ko jiyata tenkene ñaama gese ko pop wona hay hunde so wona ko enen mbaɗi ko bone woni koye men ɗum noon alay sago Allah wurta tenke gese ƴama ha cakke jogoɗe goto fof no wi ko ala ko waɗi so ala ko mbaɗɗa noon jotan ɗum woni wama anani wama asabakum o wi kala ko heeɓi on min musibatin ko wayre musiba jarbuyaji en e gueɗe goɗɗe fa bima kasabat aydikum koko faggiti ɗum juuɗe mon tan ko an waɗiri jungo ma sabu o wi jiyaɗo Allah goto gorko o arino e annabi Moussa o wi salillaha li fi hajatin yagdiha li huwa a'lamu biha o wi Moussa mboɗo ñaaguima ñaganoɗami Allah mboɗo jogui haaju beele Allah humtanami haaju o Allah ne andi haaju o Allah ne andi haaju hay somi ala nimo andi Moussa huccite Allah wone ñaganademo e Moussa duwi ha gayni ene fasito makko wi gayni duwari tawi gorko wi tawi baroɗe ngari ceerdidde gorko haalaɓe baroɗe ƴakkimo haalaɓe ha heddi hoore tan kanko fof o maayi o taƴi haalaɓe pinoɗo yo ñagani Allah Allah ne andi Moussa huccite Allah wi Allah o de wino yam ñagan ɗum Allah aɗa andi haaju mum joni noon mi yeykitima tawi o gasi Allah wi aha ko ñamdimi won daraja goto mo ñaguimi ga te mbaɗa andi daraja o wawa heɓirde ɗum golle makko o wawa won moƴƴere nde o ñaguimi o wawimi haw heɓe nden moƴƴere so wona mi waɗamo ni ɗum noon gurtumen makko baroɗe ñamimo ɓeɗo heɓa daraja o gasi noon woni sababu o wa yaafu an kasirin Allah noon ne yaafo ko heewi de wasa yoftade kono kadi omo waɗa kadi hen saaji kadi ne hen saaji o yaafo o wasa addudema hen saaji kadi o adda wama antum wonani onon ka yimɓe bi mu'jizina kon daɗoɓe Allah son dogi fil arde leydi on mbawa dadde Allah wama lakum alana on min dunillahi ko wona Allah min waliyin keɗɗo wala nasirin wona ballo so Allah addi lefte bawɗo duñan ɗon ala hay goto wa min ayati ene kawnide Allah kayɗe waɗi al jawari laaɗe fil bahri laaɗe ɗe ganduɗa ko dogoje fil bahri e maayo kala alami sa yino laaɗe mbay mawnude cikkata ko kaaƴe noon daɗe mbay wa min ayati kay al jawari fil bahri afamen o min ayati hil jawari ay o ene kawnide makko ay o woppi laaɗe ɗe de o haalani o haali ko o wi tan ko jawari o haali ko naatu wona ɗum woni wama mina joom alfi o wi ɗum woni o ibga o wi yuhimu hasful mawsufi o ibga i sifatihi o itta ko sifete ko heddo sifa o ma annal jara laysa min sifati wona dogo wona sifaji keri bil mawsuf huwa sufunu ko laaɓe ngoni ko sifete ko hina idin fala yajuzu hasfuhu li adami ilmihi sabu wasede andude ko dogata ko nde wonno wona laaɗe tan dogata wona laaɗe tan dogata sanno ko laaɗe tan dogatno so wi wo min ayatil jawari tan ene wawno wonde pam ko laaɗe wona kono so wi wo min ayatil jawari tan o deƴƴi kono no wi fil bari dey so wi fil bari en paami hen kante wala ndiyam kom oto kam dogata e ndiyam walla wa min ayatil jawari fil bahri ala sago mayo ngo ɗum woni wa ma minal man uti wan naati aqal yajuzu hasfuhu wa fin naati yuqal
o wi wa ma minal man uti ko ganduɗa ko sifa wannati e ko sifi o wi wa ma agala walla wa ma ugila faametaki wa ma yajuzu hazfuhu dagota ko momtude ɗum minal man uti dagota ko momtede man utu woni ko sifete woni laana wannati e sifa o e hoore mum momte o wi dagota ko so wona taw ne faama kala ko faama dagota ko momte nde wonno ɗo so addano ko so fammin so tawi addano bahru o tan faametake wona addan en famde tan ko bahru o min ayatihi jawari fil bahri ɗum tan kadi o fammini en paami ko laaɗe kono sinno wona noon sinno wona ko wi bahru ko tan en gandatano ko dogata ko woni ne wawi wonde puccu ne wawi wonde nagge ne wawi wonde neɗɗo wona wawi wonde oto wawi wonde avion kono o wi ko fil bahri maayo noon kam ala ko dogatan ko wona laana ɗum kam en gandi gasi ene tagui wadde momtede sifa o fo ko sifete ko ko momti laaɗe ɗe o min ayatihi as-sufunul jari laaɗe ɗe ene doga fil bahri joni o mumti laaɗe heddi jawari o o wi laaɗe kal a alami poti kono kaaƴe towɗe in yasha so welama kanko Allah yuskinir riyaha o deña kereeli ɗi o deña keneeli ɗi so yimɓe naate laaɗe he fa yadlalna laaɗe ɗe battinda rawakiɗe keɗe tabidɗe tawa ɗe mbawa dogde Allah wi so welama waɗa noon ala dahrihi e dow ndiyam ɗam tawa ɗe dogata tawde hendu ala inna fi dhalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji wonde Allah ko goto li kulli sabbarin wonande kala munjo shakurin manto wonema Allah aw yubiquhunna Allah wi kadi so welama yoola laaɗe ɗe adda hendu sattundu yoola laaɗe ɗe yimɓe ɓe joolo ɓe joolto bima kasabu sabu koɓe paggitino e bakkatuji Allah yoola ɓe wa yaafu noon an kasirin Allah ene yaafo ko heewi tawa yoolata wa ya'lamu Allah ne andi alladina no ɓen yujadiluna ɓe enen beña ɓe enen beñodira fi ayatina e ayaji amen ma lahum alana ɓe min mahisine bapporgal ɓe ngala bapporgal fama utitum kala ko dokka ɗum min shey'ine hunde anani masalan e kaake aduna gande fa mata ul hayati dunya dakamɓe gurdam aduna tan wama indallahi ko woni so Allah to bange barjitaari khayrum ɓuri mujjude wa abaga ɓuri heddade alladina wonande ɓen amanu ɓe ganda enen gonɗini Allah wa ala rabbihim e jomumen kadi yatawakkaluna ene bakkilo walladina yajtanibuna ɓen ɓe enen ndento kaba'ira mawɗum al ismi bakkatuji anan kaba'ira mawɗi al ismi bakkat wal fawahisha e gueɗe ɗe ganda ko bonɗe paɗɗinoje hiddede wa ida ma gadibu ɓe ganda so tawi tikkinama kañumen yaghfiruna ko yaafatoɓe Allah wi ɓen walladina e ɓen ɓe ganda istajabu li rabbihim ɓe ene noto jomumen anani de wa aqamu salata ene ñiiɓe julde e ndumi hen wa amruhum ala haali mumen sura baynahum enen disnodira hakkude mumen ewa jaccata ko mbaɗata wa mimma razaqnahum e ko min garzigin ɗumen ko yunfiquna ko nafɓoɓe fi da'atillahi walladina e ɓe ganda ɓen ida asabahumul baghyu so tawi bewre toñangue heeɓi ɗumen hum kañumen yantasiruna ko yoftatoɓe e kala toñƴo ɗumen wa jaza'u jobdi a sayyi'atin bonande sayyi'atun ko bonande anani misluha yeru mum so neɗɗo wima yo Allah bonne tan mbiya ɗum yo Allah bonne ɓeɗo foote anani dey ɓeɗo ko yoɓeteɓe mbima Allah ene yoɓa ɗumen a faamide walladina e ɓen ɓe ganda ida asabahumul baghyu so tawi toñangue heeɓi ɗumen hum kañum yantasiruna ko yeftotoɓe mbaɗa wa jaza'u jobdi sayyi'atin bonande sayyi'atun mithluha ko bonande hono mum tan so neɗɗo wima yo Allah hoyne tan mbiyaɗo yo Allah hoyne eyyi mbasa ɓurtinde kadi ko wima ko tan joftoɗa mbasa ɓurtinde haɗa wawa yaafade kam hannu ɗon tan
yo Allah hoyne biya ande yo Allah hoyne ene wiba ka kuuɗaɗo andi anna ka kuuɗaɗo gasi kono an ka kuuɗaɗo ka ngaɗo ka ɓaɗo ni a ɓurtini kadi elle ko wima ko ɗon tan haada moƴƴani yoftan kanna ɗon fa man afa kono mo yaafi toñange wa aslaha moƴƴini yidde mum hakkude mum mo yaafi o a yaafodire neɗɗo a moƴƴineɗo wona jaafoɗa kay jagga kay hoorema on yaafaki sa yaafima neɗɗo on kaɓi a yaafodiri e muɗum a ruttoto kala ko mbaɗantuɗamo mbadda e makko kala ko mbaddon ɗon mbaddon ɗum woni yaafodirde kono noon en jaafodiri anan joni kay nanggo hoore ma tami nanggo hooram ɗum kay ha joni koye bone gonɗon onon ko on jaafodira sowona bakkar kala koɓe ala ko dañoɗon hen woni yaafodirede ko tottodirde ɓerɗe en jaafodiri ko ha kay heddi noon seyɗani so watti haade ken hoddiɓe en kaɓat tan so seyɗani watti kadi mbatten kono kam en jaafodiri hannde kam ko mbaddan ɗe fof eɗen mbadda eɗen ñamda eɗen jarda eɗen jewtida eɗen jowodiri hajuji so bone arti kadi arta gasi kono wona kay en jaafodiri kay min innatama en jaafodiri min calmodirta en jaafodiri en jettodirta en kay en jaafodirani onon ka hannde ɓurɗon habde o wi kala mo waɗi noon on fa ajruhu ala llahi on jobdi mum koto Allah inna allaha ya'juruhu la mahalata Allah woni joɓowo ɗum sikki ala inna allaha Allah la yuhibbu zalimina Allah yiɗa noon fuɗɗoɓe toñangue Allah yiɗa toñowo kay Allah yiɗa ɗum tan wala man intasara on mo yofti ba'da zulmihi caggal toñede ɗum fa ulaika ɓen kay yoftiɓe ɓe ma alayhim ala e mabɓe kay e dow toñɓe ɓe min sabilin lawol ala so tawi a toñi neɗɗo toñima yoftima an kadi kay gasi yo Allah ñaw kay ala ɗo mi wi yo Allah bonna fi kam hen lo walla wimi yo Allah bonna wi kam yo Allah bonnam kay hankante ala ko mbiyata yo Allah ñaw min mbiyata kanga Allah kay ñawata ɗo haade kay ñawa yo hoore ma kay an kay gasi wala man intasara ba'da zulmihi kay fa ulaika ma alayhim min sabilin fa ulaika ɓeɗo yoftiɓe ma alayhim ala e toñɓe ɓe kay min sabilin e lawol an kadi kay gasi innama sabilu ay lawol kay ala alladina koye ɓen yadlimuna annasa ɓe ene tooña yimɓe wa yabghuna o wi ɗaɓɓa fil ardi leydi bi gayri haqqi ko wona gonga ene jahane goofa Allah ulaika ɓe kay lahum ene wodani ɓe kay azabul lette alimun muslim wala man sabara on mo muni waasi yoftade wa ghafara yaafi inna zalika e munje e yaafade nde e min azmil umuri koye pelli ɗum fiya kuuji wa man yudlilillahu kala mo Allah majjini kay fama lahu min waliyin o kay alana ɗum keɗɗo min baadihi caggal mum mo Allah majjini fewnowo ala wa tara zalimina jiyayi toñɓe lamma ra'aw al azaba tuma nde ɓe jiilete yaquluna ɓe gona e wiide hal ila maraddin min sabilin beele duttogol fewde aduna ne waɗi lawol min jaha toon min dutto wa tarahum jiyaɓe yuraduna alayha eɓe garda e jeygol jiya eɓe gadde e jeygol khashiina eɓe jankini min azulli saabu ko yeera yanzuruna eɓe darda jeygol ngol min ɗarfine darɗe khafiyin ɗe ganduɗa ko looɗe eɓe gujje jeygol ngol guite eɓe gandi ko hen mayɗi ngerƴetaɓe wa qala alladhina amanu gongɗinɓe Allah ɓe mbiya innal khasirina ay pertuɓe kay alladhina khasiru anfusahum ko ɓen ɓe ganduɗa ene perti koye mumen wa alihim perti yimɓe galleji mum yawmal qiyamata ñalawma darga ganduɗa kala naatowo aljanna ene joguino ɓesgu ene jogui galle sa naati jeygol a perdi ɗum walla ala inna adh-dhalimina ay hefeɗeɓe kay fi adabin gone lette moqimin duumiɗe wa ma kana lahum alanaɓe min awliya ɓene balla yo anani min ɓene keeɗa yansurunahum ɓene ballaɓe min dunillahi ko wona Allah ñande sen so ɓe naati jeygol wallaɓe ɓe ngala wa man yudlilillahu kala mo Allah majjini kay fama lahu alana ɗum min sabilillah wol fewde gonga ala istajibu li rabbikum nootede jomon mbiya la ilaha illa allah ndewe Allah min qabli ko adi an yi'ati ande arata yawmun nyalawma yawmal qiyamati mo ganda la maraddalahu duttugol alana dum min Allah to Allah so adi ala pagurtude malakum alana min maljaina joñorgal gal on joño yawma idin on nyalawma wa malakum alana kadi min nakirin e jeddugol bakkatuji ara gonga me wadani ala fa in aradu sabe durnima non a halini be gol kongol be durnima be calima fama arsalnaka min kam min lanima alayhim mabbe hafizan adarena golle mabbe ala biida ko ya haalambe ko heddi ko min jeyi in alayka waddaki e dowma illa al balagu so wana jettingol tan wa innanu min idha azagna al insana so tawi min menni neddanke tan minna ummarade men rahmatan yurmede ko ene neema en galu en cellalen tan fariha biha ko welto hen ko welto sabu min neema mo rokka o wa in tusibum so hebi yimbe be sayyatun banandeji jarbuyaji ko ene nyawuji en basalen bima qaddamat sabu ko ardino dum aydihim juude mabbe fa innal insana jiya neddanke kafurun ko jeddowo neema Allah
lillahi ko Allah tan jeyi mulku samawati la man teri asman wal ardi la man teri leydi yakhluqu ma yasa'u Allah ne taga ko haaji yahabu liman yasa'u marokko mo wela to bange bibbe inasan rewbe tan ena Allah ne hokka mo wela bibbe rewbe tan dañata non e tagore he way habu kadi man yasa'u o marokko kadi mo wela azzukura bibbe worbe tan dum tan rokkardu ben aw yuzawwijuhum walla o jillondirabe o wada be zukuranan wo inasan worbe rewbe be rokkardu ben worbe rewbe be rokku ben worbe tan be rokku ben rewbe tan ko wayda man yasa'u wada kadi mo wela kadi agi man dimaro taw jibinta asal fo nane men dimato be ko rokkaabe tan ne jibini ko bibbe rewbe tan dañi be ko bibbe worbe tan dañi be ko bibbe rewbe worbe be jibinani hay gotel Allah wi fof mi wadi hay goto wadan dum wana liggeyde ma won en so jibinani be ko liggaabe wana gonga hay goto ligga hay goto ligga ke ma a jibinan tan to ko liggey kay yarti da jengi tan ma tay ko liggey tan han ma jibin par siraj ba ko men ripaadu men binnan ma ay jibina sa jibinani ganda koy ma woni o wi Allah wi ene rokka be do rewbe tan ko wayno annabi luudu ko bibbe rewbe tan jogi annabi shuaybu ko bibbe rewbe tan jogi ben ko rewbe tan annabi ibrahima bibbe worbe tan jogi jogaaki bibbe rewbe ay rewbe worbe ne laal Allah jibini jogi ko bibbe worbe rewbe wayno worbe tato e rewbe nayo worbe tato ko alqasu abdullah ibrahima rewbe nabe ko ruqayyatu e zainabu e kalsune fatimatu wayjalu man yasaw agiman ene annaba be be wadi marbe wayno yahya en isa en be meeda jibinde hay gotol ko wi non ayo wana mabbe tan an ha darga ko non tan en kam en jiidu walla kam en gandi wana mabbe tan terti ajaaji aride innahu Allah alimun qadirun jam wontonde ndeke musiddo aride min man yasa'u agiman Allah mo ene wada mo haaji kadi wada dum dimaro taw jibinta anani fala yalidu wala yuladu lahu jibinta jibinantaki innahu Allah alimun kanko woni gandudo tago qadirun katando wa ma kana li basarin an yukallimahu Allah hananani bandiyanke kayde haalre Allah illa wahyan so wana wahye e doyngol walla lungine aw min wara'i hijabin walla wana caggal wirgal ene nana haala Allah taw yiyata dum ko dum tan aw yursila rasulan walla aw yursilu rasulan fawna sella ma kana basin an yukallima an yursila aw yursilu kadina wana fawna wana dagi jom alfiya wi أنا سأل أن يكلمه الله وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فوني وانا on noburi weldini haal woni huwa yursila wan nasbu ala wahyan bi idmarin taw damir suudi wana won tago yu in alas min khalisin fi'lun adaf tansubuhu in thabitan aw munhazif ko bi so tawi fi'lu atfa may ismu ko wi hen sahaji tansubuhu porta fi'lu o so tawi fi'lu o in sabitan aw munhazif so tawi o matabiti walla ko mamta alfon sella biya yursila rasulan fayuhi Allah wahyo fayuhiya wahye nelado o fewde e nelado e mum o Allah wahyo aw yursila rasulan walla Allah nelado o on jibrilu fayuhiya jibrilu Allah wahyo jibrilu jibrilu wahyo jibrilu yettinoya fewde e nelado e mum o mo nela o limo dana jibrilu yetti payato mo nela o wana non Allah wadde wana onela ko jibrilu yettinoya ko nelum bi iznihi emirode Allah ma yasa umo Allah haji innahu Allah non aliyun ko tawdo sifaji makko hakimun nyenyu
wa kadhalika goldo ko ni kadi yeru goldo bahyogol ni aw hayna ilayka ni no bahyurimi wadde ko wana an ni aw hayna ilayka min bahyuri fewde ma an muhammadu ruhan qur'ana te wonno sanani o ruha qur'ana wurtinta berde wana min amrina e yamirore amen ni min bahyi fewde ma wa ma isabu ma kunta tadri an ala tanoki ada andi ko adinde wahyete fewde ma ala tanoki ada andi mal kitabu ko woni qur'ana wala al iman a andana ko woni limana ko a andana ma kunta tadri mal kitab wala al iman a anda walakin ko woni ja'alnahu min badidum nuran ko annore walakin ja'alnahu nuran min badi qur'ana o wa nuran ko annore na hadibihi emin pewnira annore nde manna sawmo min kaaji min ibadina e jiyaɓe men wa innaka no an noon la tahdi aɗa noddira wahyu ilayka fewde ma wa aɗani aɗa noddira wahyu ilayka fewde ma wa ila siradin fewde lawol mustaqimin poccigol wongol lawol siradillahi lawol Allah allazina on Allah lahu mo ganda ene waɗa ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ala ko non ila Allah fewde Allah tasiru wattinte al umur fi kuuji fo battinde koy Allah o rutra ko juude Allah ala ko non afami suratu zukhruf وبي على إلى الله كي تسير الأمور في كوجي نتفق يا الله قال العارف السازلي ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك an Allah mboɗo ñaagima hara ɗaccin min e koye amen fodde ndagande yitere wana ko ɓuri ɗum famdude taw ɗaccin min tan e koye amen koy so Allah ɗaccidima hoore ma so minute goto nafaram fa ida sahada al insanu zalika awrasahu maqama al muraqabati so tawi neɗɗo ari ha tolnimo ɗo hankadi Allah rontinamo maqama ko wiyete muraqaba wa ru'yatu ajzi nafsihi o yi hankandi kanko ala ko wawi ndekete waddirariha waftigariha ila malikiha ƴonñude fittanu ndu hato jinde fittanu ndu fewde jeyɗo ndu o fi dalika noon falyatanafasil mutanafisuna o wi gorko goto ne wiye sahalu bunu abil jadi gorko goto o wi ihtaraga mashafun o wi kamilu meɗino sumde falam yabqa illa qawluhu ala ila allahi tasirul umur o wi kamilu sumi haalaɗe ala ko heddi hen so wona ala ila allahi tasirul umur ɗum tan hedde kamile o wi kamilu goto kadi meɗino kadi yoolade windira ko gombude kanko kamilu foof momti haalaɓe ha heddi ala ila allahi tasirul umur ɗum montaki ɗum meeɗi wadde simore nde noon ko makkande jippi aja ko capanɗe jeette jeenayyi bisimillahi rrahmani rrahim bisimillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah heemim Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah anni moyani min de karfeje wal kitabi mi wondiri qur'ana al mubini pennindo lawol gonga e kala ko neddo harjina to bangga sharia innanu minen ja'alnahu min wonni deftere nde min badi de qur'anan ko ne qur'ana arabiyana demgal arab ta'allakum bil jo onon makanabe tagiri onon paama ko woni hen wa innahu qur'ana ana tabiti fi ummil kitabi to yuman defte on lawhul mahfuz ladaynaga amen la aliyun kende tawde e defte gadide nde dendangal defte fo qur'ana ɓuri fawde hakimin ɓe ganduɗa ko jomiraɓe hikmaji timmudi ede waɗi hen hikmaji timmudi nana e nder mayre Allah wi afanadribu mbere min joguitto an kum gamon azzicra qur'ana safahan e joguitogol taw on ɗe saabu ɗurnade on tan on jamirtake on kaɗatake pour tan an kuntum pour tan on laatima qawman ko on yimɓe mustifina ɓe ganduɗa ko rewoɓe jaleŋeji min batta ɗum min gadda defte kay min jippina e moɗon so tawi on calima min nanno on jeygol wa kam heewi arsalnako min nelno min nabiyina annabi fil awwalina adinoɓe wa ma ya'tihim arane mabɓe min nabiyin annabi illa kanu bihi so wana ɓe laatihim yastahzi ɓe jalkita hono no yimɓe ma ɓe jalkitirtumani kala annabi noon jalkitirteno ɗum noon ko muñidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ahlakana min kalki asadda minhum ɓurɓe sattude yimɓe ma ɓe batsa fa ahlakana min kalki asadda minhum batsan ɓurɓe sattude mabɓe doole ɓurɓe ɓe hewde doole min kalki ɗumen wa mada ɓenni noon
balutiru al awwalina adinoɓe sifa adinoɓe halkede siletta e yimɓe ma ɓene ko noon tan wala in sa'altahum wallahi sa namdimama ɓe kamɓe yeddoɓe sa wiɓe man khalaqa samawati wal arda hol tagɗo asaman tagui leydi la yaqulunna maɓe mbi khalaqa hunna taguiɗi kay al azizu ko polɗo e lamu al alimu ganduɗo tago mum maɓe mbi noon alladi on anani e illahu zul izzati wal ilmi ɓe mbiya ko Allah joom teddungal joom gandal o ko on tagi Allah noon ɓeydaniɓe wi ha hotoɓe kaɗɗon tan kay ɓe mbi alladi on jaala lakumul arda baɗanɗo on leydi mi haɗon ko daɗɗateri wa jaala lakum o waɗani on fiha e leydi he subulal laabiɗi oɗon ndewa la'allakum beele jo onon tehtaduna oɗon peewa eywa beele oɗon peewa fewde panditere mon soɗon ɗanno walla oɗon pay guese o rokka on laawol nde woni hen walladi on ha hande Allah ne ɓeydanaɓe hande ɓe mbi tan ko Allah joom teddugal joom gandaloɓe kaadi ɗon Allah ne jokkana ɓe ɗum ɗo Allah wi ko alladi ja'ala lakumul arda mo mbiɗon joom teddugal joom gandalo ko on woni baɗanɗo on leydi mi haɗon ko daɗɗeteri wa ja'ala lakum fiha o waɗani leydi he subulal laabi la'allakum beele jo onon tahtaduna oɗon peewa soɗon jaa nokkuji moɗon oɗon jaa haajuji moɗon wallazi on nazzala jippinde mina samai ummade asaman ma andiyam bi qadarin fodde ko e haajuji mon tan o jippinani ndiyam kewɗam nden mayon o jippinnan fodde kene yona on fa ansarna Allah wi min gutiniri bihi sabu leydi ndi balda tan leydi may tan jordi ndi ganda ko jornoni o wurtini leydi ndi kazalika yerugol ɗo gurtingol ni tukrajuna jaltintoɗon e gabriji mon oɗon gurti walladi on Allah ha joni son famani mum haalano on ko woni o wi khalagal azwaja tagɗo façongaji kullaha dendagal mumen wa ja'ala lakum o waɗani on anani min al fulki alaɗe wal an'ami nemaraji wayno geloɗi en bey en baali en anani ma tarkabuna ko oɗon baɗɗo o waɗani on hen ko oɗon baɗɗo aywa anani Allah baɗan ɗon ko wiyete Allah anani e tastawu beele potodiron ala zuhurihi e keeceje daabeje ɗe son potodiri hen on baɗɗima summa tadkuru ciftoron ni'mata rabbikum nema jommon idha stawaytum alayhi so on potodiri e daabeje he sa waɗɗima daaba ha pari a fewnitima wata qulu mbiyon subhanalladhi sanade wodani on sakhkhara lana hadha eltando min o daaba wa ma kunna min latanoyde lahu wanande daaba o muqrini min jogino hattane mum wo in anani sanna wana Allah walli min bawan so Allah wallani aɗa wawi waɗɗare ngelok so Allah waɗɗani aɗa wawi waɗɗare puccu aɗa wawi waɗɗare babba Allah walluma Allah wi ko mine ko wi mbiyon noon sa waɗɗima daaba ya wi noon o wi دابا سابد بهم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وأما السفينة ستيقلان ننسى جولي بيتاهن بسم الله مجراها إن ربي لغفور رحيم وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قدره يوم القيامة والسماء مطويات بيمين سبحانه وتعالى مسكون كانت وفي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم كان إذا وضع رجله في الركاب ستوي جتي كوينغال مكو فاوي الكبير أدن كون الكبير دي هيان دum mato ene wonno on kawrane alkabeje watte ko hirke sa waddi may hirke ƴetta badda ƴetta koyngal ma loggaga alkabere ƴetta koyngal ma loggaga alkabere on gona yaade dum ne wonno hirke ne wonno alkabere wonno hirke kam ne galle hen alkabere wonno e galle boyan ko natti jono yimbe natti baddade puccita dum natti kono ndende pucci baddate ndeke alkabere ne gonno tan o wi so ƴetti alkabere o fawi koyngal makko e alkabere o wi bismillahi o wona waddade fa idha stawa ala dabbati so waddi may pucci he haw fewnitima wi alhamdulillahi ala kulli halin subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun o wi ni fa idha kana al insanu yuridu safara satawi neddo yidi ko dannade kay en yidi waddade daba mo ne danno o wi allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mali allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abati al munqalib wal hawri ba'da al qawri wa su'ul manzil fil ahli wal mali fa hala gol kongol be jomam anta sahibu fi safari an woni gondido e dangal wal khalifatu fil ahli an woni lomtotodo e koreji wal mali an lomtoto me jawdi allahumma jomam inni nomin a'udhu bika modo molima min wa'sa e chadele asafari dangal wa ka'abati sunnuji al munqalib rutorde wal hawri ba'da al qawri modo nyaagi ma an Allah
ya dandam e ustare caggal nde timmumi caggal nde min dendi ya dandu min e serrude min caggal nde min timmi ya dandu min e ustade ɗum woni biyama so tawi neɗɗo jangi oɗo aya sahane waɗɗoto daaba taqulu dabbatu daaba o ya barakallahu fika yo Allah waɗema barke min mu'minin an julɗo khafafta ala an zahari min de holfini keecam wa adata rabbaka a ɗoftima joome an jahallahu hajata ko yo Allah humtu haajuma daaba o wiyanma noon falladi yanbaghi lil insani Allah yada zikrallahi ene hanani neɗɗanke noon oto woppat haalde haala Allah khususan noon fi hadihi al mawadi ha tengti noon saɗa jola e laana walla ɗa jola e oto walla ɗa waɗɗo daaba fa innahu muridun fi hali talafinde wonno ɗon an kadi tilfare waɗɗani ɗo mana man rakiba dabbatan asarat ana wawi mbaɗɗoɗa daaba o ferguto jana dow kalkoɗa walla heewi jolɗo e laana heeɗi yooli mayi ndeke famin qadi bu ilallahi ɗum noon waɗi kala ɗum ko innanu minen ila rabbina fewde joomi en kayla mun qalibuna ko mirtotoɓe wa ja'alu lahu kamɓe hefere ɓe mbaɗani Allah min ibadihi e jiyaɓe Allah jusa an ɓe mbaɗani hen Allah gueɗal ɓe mbi Allah ɓe mbi ɓe malaikaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe noon ɓe mbi innal insana neɗɗo kalɗo ka haala o de la kafurun ko jeddowo mubinum peññinɗo jeddugol am ɗaccuni ittakhadha mataw Allah jogitto anani de mimma yakhluqu ko omo taga o jogito en banatin ɓiɓɓe rewɓe wa asfakum suɓano on bil banina ɓiɓɓe rewɓe mataw Allah waɗan noon ɓiɓɓe worɓe Allah suɓano on ɓiɓɓe worɓe mataw suɓano hoore mum ɓiɓɓe rewɓe onon kay goɗɗe feccere kay ko panɗi Allah kay sen suɓata ko ɓuuri ko suɓata ko ɓuura wa ida teewal haalu wa ida busira ahaduhum so tawi weltinama goto mum bima daraba lirrahmani mathalan ko waɗanta Allah ko tindol ko waɗanta Allah tindol ko so tawi o weltinirama ɗum o walla wattine wajhu yeeso makko musu waddanne ɓawli jiya neɗɗo woni yimɓe ɗayɓe so tawi debbo jibini ɓiɗɗo so debbo joom cuuɗo ma jibini ɓiɗɗo debbo tan jiya yeeso ɓawla wiya kurum ɗum wi an a yiiɗa dañde ɓiɗɗo debbo mbiya Allah ne jogui ɓiɓɓe rewɓe Allah bonnima hawji wona woni hen yimɓe ko noon mbayi wona woni hen yimɓe so tawi joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo tan mettinat i ko debbo ne ko wawe ɗum an kay ka muddo i ko debbo waɗi toon an kay ka ɗayɗo Allah bonnima weemi kala baɗowo ɗum kam o kam koye mabɓe jeeya o ko kuɗaɗo debbo ma jibini ɓiɗɗo debbo tan mettina i elle kañum waɗi i ko debbo wawi ɗum debbo ne waɗa ne wona toon nde Allah woni toon ni so wona ñande jibini ande on kam sa sekani ɗum ka ɗayɗo ɓiɗɗo gorko e debbo fof kay yo nafta ɓiɗɗo debbo ne nafa ɓiɗɗo gorko ne nafa ɓiɗɗo debbo ne nafa ɓiɗɗo gorko wona naskade en jiiɗum ha tampude walla so ɓiɗɗo jarowo lafi kay walla jarowo sangar kay gorko jarowo lafi kay jarowo sangar kay ɓiɗɗo debbo ɓuuri ɗum on kay ɓiɗɗo debbo dafo ha kam ɓuuri wuppanma kam cewcuma kam Allah bonima weemi an kay ñaago Allah tan dañde ko waɗi barke hoto ñaago Allah kay yo won gorko tan wal ala yo won barke tan so barkini tan moƴƴi debbo e gorko fof ne barkina en jii ɓiɓɓe worɓe ɓe ngala hay huune nafoore en jii ɓiɓɓe rewɓe hajjinoɓe babiraɓe mumen en jii maɓe terasuji galle babiraɓe mumen taw rewɓe mi andi kay on kay ɓuuri gorko ɓiɗo gorko jarowo lati kay walla ñande kala nawata gendarmerie ɓiye nan toon ɗum ɗan toon on kay hay wonde dimara ɓuuri ɗum ha taw so kay ñaagoto Allah dañde barke hoto ñaago Allah kay gorko e debbo kay yo barke yo barken tan jiya joomum so tawi ɓi joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo o wi salla wattinde wajhu yeeso makko musu waddan ene ɓawli ene wayli wa huwa kadimun jaa mo mutti cikere awa man yunsha'u yetimo ene fuɗɗe fil hiyati cuɗaje o huwa kañum fil khitami mo ganduɗa a yanje gayru mubini wawa feññinde hujja mum sago wonde debbo o yati ko on wonata ɓi Allah oɗon mbaɗa on ko Allah jeeyi ɗum oɗon mbaɗana Allah mo ganduɗa so tawi ñantaki yooɗata ma waɗa cakkaji tan ma waɗa jawe tan ma waɗa wutteji tan nde yooɗa oɗon mbiya ko Allah ko on jogui o woni ɓiɓɓe Allah Allah bonni mon naska mo ganduɗa so tawi ñawore dawi wawa hay yoltude hujja mum wonta koye signude on ne wona ɓi Allah debbo wona ko noon rewɓe ɓeyde ma to wona rewɓe joni ɓeyde so jooɗima yeeso juge ma Allah danda juge fer tan ne haal tan tabbata saggata hertata ene jogui de rewɓe de jooɗima hakkude baatu mbawa haalde kono jogui rewɓe kay ene joori guite ha mayde ngere ɗiɗumen ɓen kay so daari ɓen ɓuuri gorko ni wa ja'alul malaikata ɓe mbaɗi malaikaji allazina no ɓen hum kañumen ɓe ganduɗa ibadur rahmani kañumen goni
ɓe ganduɗa ko jiyaɓe Allah e jangguin mabɓe dima to enen de elle ko en darrahmani mbiyeten inasan ɓe mbaɗi ɓen ko rewɓe ɓe mbi malaikaji gonɗi to Allah to ɗi ɓe mbi ɓen ko rewɓe Allah wi asahidu mataw ɓe tawa halqahum tago malaikaji ɗi mataw ɓe tawa mataw nde malaikaji ɗi tagade mbaɗa rewɓe nde eɓe tawa ɗum addani ɓe wiide malaikaji ko rewɓe malaika sa wi ɗum ko debbo mataw ko suusde Allah tan kono malaika kam mataw en anda ko woni ni warada annahum lamma qalu zalika nde ɓe mbi malaikaji ɗi ko ɓiɓɓe rewɓe kamɓe hefreɓe ɓe nela sallah sallam namdi ɓe wiɓe ma yudrikum annaha inasun holko andinta on malaikaji ko ɓiɓɓe ko rewɓe qaalu ɓe mbi samina min abaina min nani ko babiraɓe mbi noon babiraɓe mbi malaikaji ko rewɓe wona hanu kadi minen kadi nasahadu annahum lam yakazabu e min ceedi kadi babiraɓe penata minen babiraɓe gonga tan kalata te babiraɓe mbi ɓiɓɓe ɓe ko malaikaji ko rewɓe ɓe mbi noon kamɓe hefere Allah wi sa tuktabu sahadatuhum keɓe mbi wonde ɓe ceedi babiraɓe maɓɓe pentata ko Allah wi ɗum ma winde yusaluna ɓe namde ɗum ñande yawmal qiyamati wa qalu kamɓe hefere kadi ɓe mbi law sha arrahmanu sanno Allah welanoma kay ma abadanahum min ndewatano malaikaji ko min ndewi malaikaji ɗi ko min ndewata jalaŋeji ko Allah ne wela ɓe mbi Allah ne wela ɗum Allah wi malahum bi zalika ala naɓe ngol konngol min ilmin gandal in hum wonani kamɓe illa yahrusuna so wona keɓe fenoɓe am ɗaccuni ataynahum mataw min gaddaniɓe kitaban deftere min qablihi ko adi qur'ana rewede ko wona Allah ne woodi wahum kamɓe bihi e ɗum mustamsikuna ɓe jogiti Allah yi mataw addaniɓe deftere eɓe wonde ko wona Allah ne rewe eɓe jogiti ɗum bal ɗaccute qaalu ɓe mbi innanu minen kay wajadna aba'ana min tawi babiraɓe men ala ummatin koye diine wa innanu minen kay emin jaaha ala asare batteji babiraɓe men ɓe mbi min tawi babiraɓe men ko diiniyankoɓe gonno min emin ndewe babiraɓe men ko mbaɗatno ɗum tan min mbaɗata wa in anani minen kay batteji babiraɓe mutaduna ko min fewoɓe wa kanu ya'buduna ghayra Allah babiraɓe ndewanno ko wona Allah minen min ndewa ko wona Allah haydara enen ko babiraɓe mbaɗata fof non min mbaɗata neɗɗo kay wona ko bamu tawi bamu waɗa fof kay wat sa tawi bamma gujju sa wujjini nafma sa tawi bamma kuɗaɗo sa huɗama ne nafma ala an kay batta wona ko bamma waɗata ko mbaɗata mbatta ko moƴƴi sa tawi bamma waɗanno ko moƴƴi ñemtina sa tawi bamma waɗanno ko boni kay weddo ladde neɗɗo kay wiyata ko babam waɗanno fof mboɗo waɗ babam ko ɗo tan wonnomi ɗo tan gonani babam ko ni tan waynoranno ni maɗirami ala kay wona noon jahata ƴew ko fewi tan mbaɗa gasi wa kadhalika ko noon kay ma arsalna Allah wi min nelano min qablika ko adinoma fi garitini wuro min nadirin jersino illa qalu mutrafuha so wana haala neminaɓe wuro ngoɓo ɓen ɓe so obi ko ma arsalna min qablika min meeɗani nelde ko adinoma e annabaɓe fi garitini wuro min nadirine jersinowo hayne jersino goto min meeɗa nelde ɗum e wuro illa qala so wana wiya mutrafuha rokkaɓe nema e wuro heɓe ɓen mbiya inna wajadna aba minen de min tawi babiraɓe tan ala ummatin koye diine wa innano minen kay ala asarihim e batteji babiraɓe en muqtaduna ko min rewoɓe tan minen ko babiraɓe min ko baɗata ko tan ɗum min mbaɗata ɗum noon anne kamɓe soɓe mbima noon muñ tan an nelaɗo Allah hay hunde ala ko bandantuma sadaqallahu lazim fatiha salatul fatiha